Assalamu alaikum, sakiraaɓe Grand Sujet de Mali. O fuu on calminaama sanne, jam o lanndama e jam o. Politique France, hono no mbirɗen, hakkillaaji meɗen won toon. Eyo, sabi so haala français a haalama. Torra mum, ɗum ɗon muɗum fuu ana yetto en sanne. Ɗum waɗi so eɗen kaala haala français sanne. Politique muɗum bonɗo wondi. Emmanuel Macron, nenno motion de censure o wotama hannde. Assemblée nationale, yimɓe 331, kañum en ngoti mbi o waɗa démission, o yalta, o yaha haaji makko. Donc c'est fini. O waɗan démission ni waajibi. Ɗo e janngo o waɗan démission ni Michel Barnier, yaha e haaji muɗum. Jooni, député ɓe ko ɓe kaalta, ɓe mbi wona Michel Barnier tan ɓe njiɗi waɗa démission ni. Emmanuel Macron jate, ɓe jaafi ɗum ko. C'est politique muɗum wooɗa. To naɓata France to, France biltata ko fes sono waɗa démissionné kanko hoore makko Emmanuel Macron. Eyo, ɗo haala ka woni. Parce que toujours, jooni fes so waɗi démissionné, Emmanuel Macron ndaara joƴƴin neɗɗo goɗɗo. So joƴƴin neɗɗo goɗɗo, so wari, noon ɓe ngatta toujours. O waawa laamaade noon. O wiyanta assemblée. C'est ça le problème. Ɗum waɗi so ɓe ndaara yalla eɓe laamu assemblée ko. Sa wiyana assemblée nationale tan député ɓe, sa nomi premier ministre mo ɓe njiɗa tan, sa waddi ɗum, ɓe piyan ɗum, ɓe itta ɗum. A waawa salaade. Donc c'est comme ça. Jooni ɓe mbi Emmanuel Macron jaade ɓe kasini waɗa démission. Donc gouvernement mo o ka saami, so o joƴƴini premier ministre goɗɗo kasen, ɓe calotooɓe kasi. Macron jaade wono ko ɓe kasindini. Yo, ɗum woni hono kabaruuji gooduɗi jooni. So Allah jaɓi, wakkati ŋaaji garoyɗi ɗi, mi warta e détail ŋaaji, kay discours ŋaaji opposant en ɓe. Kañum e haalaaji, peut-être Emmanuel Macron hoore muɗum na assemblée keso, wona assemblée keso, gouvernement keso, kabaru muɗum fof, inchallah. En ngaran kaalen ɗo so Allahu taala towɗo jaɓi. Sakiraaɓe jowto fof, landike jam mon e jam wonde moɗon. Ñalli hannde yo 4 lewru décembre hitan 2024, eɗen e ley 19h37 minutes woni jooni ɗo Bamako ɗo. Wakkati goɗɗo, inchallah. Jooni jooni waɗi, jooni jooni vote o waɗi, inchallah. Wakkati goɗɗo.